joɗade amen e nder guiro yero Bokar e nder saare waliyaɓe Allah e nder saare kelenganaɓe e nder saare julɓe moƴƴuɓe sanne min mbi yo aduna yo teddungal aduna yo jikki aduna yo sababu mbeɗen jooɗi e nder guilo yero Bokar e nder nokku Alhaji Ama Seydi Bankala kañum mbi'ami tawe jaare lutte namne dima mbo aynani caakini jofinani jengoji hono ɗi mbite ɓuri gulli buunaji dolɗi jande mbaldi e jangol ɗi kine kecce galaɗi jorɗi beeli ɓiroɗam metti barade jaatigi unani koɗo waldade ɗum woni nagge woni banque pullo nagge woni sutura pullo nagge woni musidɗo pullo nagge jogotoɗa duuɓi ɗiɗi tati ha nayi tawata moƴƴere ma eɗe yiilo tawa a tinani an joom nagge fulɓe wota moppe nayi fulɓe wota jeeɓe nayi sabu nagge ko musidɗo pullo leƴƴi ɗi fof ɗi naɓi nagge salta ko yaha kono ɗo nge waali weeti fof ko nge hoɗum nge nanta ko jawali
siko jolfo naɓi ɗum si waali weeti hoɗum gennanta ko jawwaali siko sarankulle naɓi ɗum si waali weeti hoɗum gennanta ko jawwaali siko manjaaki naɓi ɗum si waali weeti hoɗum gennanta ko jawwaali ɓiɓɓe fulɓe ko nagge woni banki pullo nagge woni sutura pullo nagge woni musidɗo pullo mboɗo ñaago alsilame julɓe en musidɓe en ɓiɓɓe fula ɗum heddiɓe e nder leydi fula ɗum ha e musidɓe men ɗanniɓe tinno en e pulagu men tinno en e sosanji men tinno en e aadaji men eɗen garoya e jamanu tawa en keɓanin ɗo teddinen koɗo tawa en ngala ko teddiniren koɗo men ko fulfulde pulaar de en keɓat ɗo teddinen koɗo men kono tawata en keɓata ko teddiniren koɗo men keɓa koɗo jippinamo e suudu moƴƴuru kono tawata ala gertogal a ala mbeewa a ala nagge ɗum ɗaminora ko pullo ɓiɓɓe fulɓe dutte en e gaynaka kala mo nanoyɗa min mi yeyandin ɗi nayi mi sooda jamɗe e simon mi darna a yejiti hanki jogoɗa nagge teddiniroɗa sababu jawdi ma jottoɗa e laamu lamɗo immana wa e siira mum jottoɗa e ŋeƴɓe ɓe kaala haala ma ɓe jerfama ɓe pidda ɓe jiwra ɓe ganda ɓe jiiɗi tedduɗo ɓi tedduɗo galo jom barke jiiɗa e sirfaɓe jogoɗa sababu ngal teddugal ko e jawdi nagge heɓoto sabu neɗɗo kala ko heewoy kaales lebbi ɗiɗi tati tan a renaki taɓɓuru ndu watta yiide ɓiɓɓe muɗum ɓe simi namnama ɗo mbiyon mi yeehi Dakar musidɓe mokkaɗa ko soodede galleji ɗe kono wota jeejiɗen sosat men wota en jeejit pulagu men wota en jeejit musidɓe men hoɗum woni musidɗo men ko nagge hoɗum ɗi mbi ko fatu faturatu hatta janare an jomam en gardi e maɗa ko gueɗe ɗiɗi surgol ma moneji e ñawgol ma gacce si wona ɗum komin ɓennoji ko saram adna ala ɗo min tabintiri ɗi jamfima ilo yalaɗi o jogui jawdi ko Allah jogui warteɓe nde o mayata ko babba wota heesi ko o maayi ko mban babba wosta gaari o sakkana sarde ɗi mbi eɗi cuusi haaju haƴija e galle ma eɗi cuusi dewgal sunna e farilla e galle ma eɗi cuusi haaju musidɗo ma taw ko haƴija eɗi cuusi haaju hono miɗen ŋeñɓe eɗi cuusi haaju hono ɓiɓɓe sirfaɓe eɗi cuusi haaju hono awluɓe eɗi cuusi hono
aɗo teddondiri e lamɓe ɓe gara ɓe bullito e dow ma jawdi nagge wi hoɗum huli ko zina ko ɗo min Moussa Bambara mbimi en keɓannin ɗo teddinen koɗo tawa en galoyta ko teddiniren koɗo men bakkiloɗen ruttade e aadaji men e sosanji men tawa sa joguima galleji moƴƴi si ɓaw bambeji ma jeccitama nagui ngala beyi ngala baali ngala mbiɗen jaggi e tuggere Amadou e nder leydi Gambia on woni Amadou Binti o rokki kam gayi ɗiɗi e nder galle makko jaati Mamadou Ama a waɗi bi sabu si neɗɗo jokki e nagge an joma nagge o ko kaɓata ko ɗin ne heewi si a jokki e nagge ko nafi ko ɗin ne yaaji kono min mbiyta nafoore nagge cora corta ndewa e mum harnama harna ɓiɗɗo ma harna ɓiɗɗo koddijo ma harna yawtode haaju galle ara ndewa e mum haaju ŋeñɓe gara ndewa e mum haaju seereɓe ɓe gara ndewa e mum ndeke en mbawa yiide nafoore nagge ɗo yaaji ko woni e mbuɗum ngo fof ala ko woppa hen eɗo wondi e nafoore wona to groupe wona to tew wona to gallaɗi wona to kolce wona to dooɗi mum wona to laaji mum si a jokki e nagge o ɗum en mbiyata an joom nagge ko kaɓata ko iɗo yaaji cora corta korta nayi ma peema e ladde Allah jeerere kaɓa e julle e gasɗe e bonɗi e boynaji e dawaɗi ladde e koɓɓi ladde en e joom guese en kaɓa e añɓe ma subaka Allah ɓeɗɗo fof eɓe dawra eɓe piiɓa eɓe ñoɗɗina ɗon nanta mangue wuuro nge yema fuu kala koɓe ñoƴima ɓe ndimmat bisimilla nene e tuggere Amadou
tawata a yeƴitani rewɓe makko hono maari kañum Mamadou Ama wallahi o jooɗani leydi Espagne kañum mbiyami o immima e galle bammakko o feeri maaje o feeri saharaji ha o yettima e nder leyɗe tubakoɓe woɗeɓe e dow du'awji jinnaɓe makko e dow hoɗiro Allah e bawɗe mum nde o yetti e leyɗe tubakoɓe woɗeɓe o dari o daɗi o ñawdi moneji o daranima leñol mum o daranima musidal mum o daranima waliyaɓe Allah o daranima seeremɓe Fuladu o daranima ngeñɓe Fuladu o daranima Giroyero Bocar en jejitani gorko pullo on woni Alhaji Raya pullo e nder Giroyero Bocar mawɗo juɗɗo jullinowo mawɗo moƴƴo malaɗo mawɗo mo tuttanta ɓiɗɗo makko ko haaɗi pullo danejo mo arsikaji danejo ɓoyɗo rokkirde gaɗi nayi e ñalbi e nder Giroyero Bocar si wona ɗum en gari e jambaroɓe worɓe ɗiɗo hono Ousmane Diallo e Mamadou Ba mbiɗo sikki ɓeɗo ko fulɓe Sénégal ngaren e golle on woni Gayo Maram on woni Gayo Samba e Guro o wiita e jejitani Gayo Samba e Guro pullo mo kalannoɓe haala joni joni on woni Gayo Maram si pullo gollanima si a haali haala mon ande tefenade ala mbo wawi gollal on woni Ousmane Diallo o wiita e jejitani on woni Gayo Maram Gayo Samba e Gudde toon e Koli ɗo noddi ko Mamadou Ba tabarakallah. Bandiraɓe
hakke sago Allah sagoji men bismillah baba musidal men julɓe on gaccat hakke sago Allah sagoji men hendade jondede men gonɗo e nder mon ko min Moussa Bambaɗo wonko jaggi e daaɗe guitaruji daaɗe kolli tubakoɓe woɗeɓe mbaɗo wondi e jinnaɗon debbo Jalisana Seydi ɓoyɗo yimɓe e nder leydi Afrika ɓoyɗo yimɓe e nder leyɗe tubakoɓe woɗeɓe on woni Habibatu Seydi dono Jalisana Seydi moƴƴo Mariama ñimma omo wonde ɓiɓɓe makko e esiragel mum e chauffeur makko jagganɗo en e daaɗe kolli fula ɗum hoddu ndu nan toon on ɗo hacca pular joni joni on woni Demba Bambaɗo si welima aɗa wawi wiide Demba Seydi dono Aliou Sana e Samba Seydi e Yaya Mbaalo se ɗum ɓenni mi ara e Jomba Joom on woni Hawa Balle si wona ɗum ɗo noddi ko giɗo am sehel am chauffeur Habibatu Seydi on woni Abdoul Bon Abdoullahi kañum mbiyami jol hoɗɗo hayne mo tagode makko mankani gorko mbawɗo golle mum kunjiɗo walla makko
chauffeur mbo wona sofa feere on woni Abdoullahi Sambu Jola moƴƴo sanne mbeɗan gondi on woni Moussa Bambaɗo Moussa cukalel hoto min jooɗi e jonde e gonɗo sababu jonde nde e barke jonde nde e jikke jonde nde e dalila jonde nde e weltare jonde o e sababu jonde nde mbeɗan jooɗi e nder Guiréyoro ɗo woni Guiréyoro Bocar ɗo mbiyam si ŋeño yollima ɗo a heɓtotako si debbo yollima ɗo a heɓtotako hoɗum woni sababu teddugal e jikki e diina l'islam e enɗam e yurmede e yidde e yiɗanede waliyaɓe Allah lelima ɗo seeremɓe lelima ɗo ko ɓe ñaguino Allah ko Allah jaɓi gorko pullo gonɗo sababu jonde nde e jikke jonde nde e dalila jonde nde e weltare jonde nde mbo tagode makko mankani kañum mbiyami cewɗo mo heege sewnani gorko dabbo mo raɓɓiɗade hakkille mbo cikel badal e baydallahi al Husaine al Hasana on woni Mamadou Seydi Bankala si welima aɗa wawide Mamadou Ama on woni Alhaji Ama bisimilla mom Alhaji Ama Alhaji Ama wondude e jinnaɗo amen debbo on woni Fatimata Balo mawɗo debbo moƴƴo malaɗo mawɗo muccuɗo lembel jamanuji pulla debbo mbo watta ko wattake e nder galle joom galle makko Mbaalo Banna kañum mbiyami mbo pittirɗi makko hiitaka e galle kañum Fatumata jaɓi musidede jaɓi rendede
ndeysan wonno kala mbo fanni ko fotani ko ɓuri ko tikkat ndeɗo jonde waɗi adresse timmuɗo hakkunde amen e Mamadou dono Alaji Ama dono Fatoumata Baalo o waɗi golle tiɗɗe ngari waɗanoma kabir min jottani ruude galle o waɗi mi téléphone aji o yimi Moussa Bambaɗo mbiminama oyi bisimilla ba mboɗo yiɗi wondude ma e jinnaɓe men on waɗi Habibatu Seydi mboɗo yiɗi jettoyon jinnaɓe meɗen Seydi o nuli miɗen ngal mankata ngal sumata ngal moƴata ha ila yawmida o yi mi nelda kam photo d'identité ma andi kala ko pullo golle mamin kal ha laaɓa ɗoɗo men jooɗi o waɗino dokkal ngari ujunnaje sanne o yimmi coggu ngari ɓe ngari daridi ko jiɗɗa fof mi rokka ma mbimbo Seydi anna ko yidde tan a waɗi fodde ko nene Fatoumata woni mbaalo banna e nene Habibatu bisimilla ma jokkiten e daaɗe
seydi selli on nani ɗeɗo daaɗe wambaɓe rewɓe Habibatu Seydi e Hawa Balde wonno min mbi adna yo keedal neɗɗon ɗo wawi hedde foof yo taw ko a nafta yo taw ko a ɓurɗo yo taw ko a koolaɗo yo taw ko a tedduɗo Mamadou Ama wallahi min mbi si a moƴƴi ko a taw si a suusi ko a taw si a woni julɗo a tawi e nder Guiro Yero Bocar ko jambaroɓe kelganaɓe wonko pinata e nder Guiro Yero Bocar mbiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam min mbi nokko fof ɗo ɗum heɓotako ɗon eɗo metti naɓande teddugal yo taw ko ate ko ɗum tedduɗo
waɗi bi kañum mbiya min nafoɗo korowo ramadan dokkiriɗo fi sabilillahi wa rasuli kullo joom leydi Afrique kullo joom leyɗe tubakoɓe waɗeɓe mbiyen leydi Europe kañum mbiyami tawama ko nafama o tawama nafama ndaw ko weɓan kono na Ousmane Diallo en mbaɗi ni e Mamadou Ba fulɓe ha Misra en calmiɗi ɗon ha Koungheul ha Kafrine sowli tende wallahi kecce jorɗo fof eɗo wawi hodde cuuɗi ndeɗo ñagunde yirbani nde waɗi adresse laaɓa rokkirde ngaari kabir ŋeñɓe jottaki e digiral galle o kañum Mamadou Seydi si welima mbiya Mamadou Ama dono Fatoumata Mballo Seydou Ba kañum mbiyatmi moƴƴo ɓi moƴƴo si a nani tan moƴƴo ɓi moƴƴo tawede nanɗon ko moƴƴo ko jibini ko moƴƴo ɗum min mbiyata moƴƴo ɓi moƴƴo Allah jeyama kañum mbiyatmi o heɓi o jaɓi rendede o jaɓi musidede o yi musidal ngal o yi julɓe Allah ɓe ngare en keɓi andi wonmo Allah rokkata si heɓi wiya tagorde ngare mi heɓi wona ngare mi heɓi ko ngare en keɓi sabu Allah haali konngol gotol o wi ko ɓuri fo Allahu ahadu Allahu wassamad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad o wi jibinani jibinaka tannani tannaka wannani wannaka kañum goto wahi ɗum waɗa ko wela waɗanamo wela deke noon si Allah waɗani neɗɗo yo julɓe ɓe jaam ko Allah waɗani barke hiɓi e conele e talki ɗum ɗon yakkani ɗum de aybinede e ɗurtede ɗum ɗon bonnani neɗɗo e Mamadou Ama Allah taganima barke eɗen ñaagui Allah jomirawo subhanahu wa taala bisimillah kañum Mamadou Seydi o resi ko jambaroɓe rewɓe ɗiɗo hono pul debbo noddu seeɗa maari ƴettu balde mawɗo suudu mo wona ñawɗo suudu besogare belɗo ƴiƴam omo wondi e joom bajjo makko miñiragel mum on woni Mariama kañum mbiyami joom bajjo mo jombilani si omo ñaaƴa koyɗe mbiyata yaade kalis wudere nde yari kata battin jam